Aleykum. Wa aleykum salam. Innde e yettoode tafon? Min o Yerewel Yara ɓurmi anndireede. Hannde en kawriti ɗo uddirde boowal mooɗon. Eɗo woni ko weli mon keɓɗa e faandaade e leñol Jaawamɓe fof? Weli weli mo min keɓi o faade leñol Jaawamɓe e leñol Pulaagu fof. Ɗum ɗo ko huunde nde ngannduɗaa ko gooto kala ene haani hirde. Par ce que mi ndaari bammam, o wi saɗa hira, hir ko moƴƴi. Donc Pulaagu eɗen kaani hirde ɗum. Ɗum ɗo ko hoɗum? Ko jokkere enɗam. Ɗum ɗo ko yogo e dowruuji mawɓe amen ɓe. A faami? Ɓamande ma hanki. Dowuuji mawɓe amen ɓe, ɗum ɗo koye dowuuji maɓɓe. Ɗum noon, laamorɗen Allah, minen ne kadi dowuuji amen ɗi ko jibinoyta. Ɗum ɗo ko welo welngo manngu, faande Pulaagu fof. A tentinma Jaawamɓe. Gese, so a wi Jaawamɓe, a wi ko jammbooje ko 15 woni e Jaawamɓe. Nden no boowal ngal ko Jaawamɓe fof udditirana walla ko Pulaagu fof no woni nder heen? Mbiɗa mbaawi wiide ko Pulaagu fof. Yimɓe fof ene jeyaa e ngal ɗo boowal. Par ce que ɗo ene waɗi tan, ɗo tan ko jokkere enɗam. So problème woodi nder famille, noddondiron, ngaɗon njiidon, kaaldon. So tiiɗalle ne woodi, noddondiron, njiidon, kaaldon. So wonko kaanɗon waɗde, noddondiron, njiidon, kaaldon. Onon leñol ngol ele jeyaa heen, suudu baaba ele jeyaa heen, fof julɓe fof ele jeyaa heen. Eeyi. Jooni so mi faami tan, ɗo ko siège dawridal e paamondiral woni ɗo. Ɗum woni ɗo. Ɗum woni ɗo. Kala ko yetti ɗo, kala ko tiiɗi, so woni ko haɓo hakkunde amen woɗɗo, so woni ko haɓo hakkunde amen minen meeɓe, fuu ko ɗo min noddata, min njooɗo, min kaalda, min ngayna. Pulaagu ne kadi ene haani tiinnaade e ɗum ɗo. A faami? Par ce que min njii geɗe keewɗe, so on teskitiima, ɗum ene fanɗi ko njeeytoon amin laamu hakkunde amen minen meeɓe. Walaa goɗɗum, ko ɗee ɗo nokku ɗo min peejata ɗum. Nde njiiɗa huunde yettoyi to laamu fuu, hankasi anndu boni, fewtata. Mais tant que jikkele heen, kala no tiiɗiri fof, so min noddondiri, min naati ɗo henna, ene fanɗi ko min njaltata ɗo tawa gasa. Sey fulɓe mbi hakkille ko jaawanɗo hokka. Nden no jooni miɗen paami ɗum, mbaɗa hasi Allah, kala yimɓe ɓe tiiɗal woni hakkunde muɗum fof, moƴƴina nder ɗo tawi yahan laamu. Tawa yettaaki laamu. Noddaango heen woni ko jogiɗa faandaade leñi ɗi fof. Leƴƴi ɗi fof hannde miɗen jogii noddaango faade leƴƴi ɗi fof, faade gouvernement Mali o jaati. Tiiɗalla gonɗo e leydi ndi, yo gouvernement o tinno, njooɗen kaalden. Fetel, ko yiite yaltata e fetel, ɓuuɓata. Ko ɓuuɓi waawaa yaltude ko fetel. Ko yiite yaltata ɗo. Nden noon, sene njiɗi leydi men ndi ɓuuɓa, en ngaccat fetel ngel. Ngaccen, njooɗɗen, kaalden, enen ɓiɓɓe leydi. Wonɓe ladde ɓe, ɓamɓe fetelaaji ɓe, enen wonɓe wuro ɓe, en fof njooɗɗen, kaalden. Leydi ndi ko leydi men. En ngalaa nokku goɗɗo so walaa Mali. En ngalaa ɗo njaaɗen so walaa Mali. Kala ko boni, ngannden ko Mali en fof perdani. So neɗɗo gooto maayi e Mali, ko Mali fof perdi. O woni ko neɗɗo jihaadi o, o woni ko neɗɗo laamɗo o, o woni ko donso o, o woni ko militaire o, kala maayɗo, o woni civil, anndu ko Mali perdi. Nden noon, noddaango am on faade e Mali, ɓiɓɓe Mali fof, e Pulaagu, tinnoɗen, ngaccen, njooɗen, kaalden. Ngaccen ne kaalden, paamondiren. Hare nde so yiɗi, njaɓen, ngaɗen hannde. So yiɗi, ngaccen duuɓi 10, so yiɗi, ngaccen duuɓi 100, cakkitoɗen ko jooɗdaade, kaalden. Nden noon, haɗen ƴiiƴam rufde ñande fof. Alyatiime en ele ɓeydo, miskinaagal ele ɓeydo, jawleeje men ene mbona, wonkiiji fof ele mbona. Tinnoɗen, njooɗɗen, sabu Allah, kaalden, paamondiren, njalten e oɗo fitina. Ngon noddaango jogiiɗo. So ɗum ɓenniima, noddaango faade e Njaawam, nodde Njaawam, tinno yo Njaawam tinno. E ɗo geɗe ɗo, jooma jawleeje en jogiiɓe huunde ɓe, yo ɓe tinno. Jogiiɗo huunde tan waawi waɗde huunde. Jokkere enɗam, ko jogiiɗo huunde tan waawi jokkude enɗam. Mo alaa huunde, so a wiyi aɗa jokka enɗam, ko yurmini tan mbaɗta. Ɗum tan mbaawɗa waɗde heen. Mais ko jogiiɗo huunde waawi jokkude enɗam. Nden noon, jogiiɓe huunde ɓe, yo ɓe tinno, yo kamɓe, yo ɓe abbito ɓe ngalaa ɓe. Wata ɓe njooɗa haa ɓe ni ngara lanndooɓe. Alaa, neɗɗo a tawan joomum ene wiya haari ñaamande tawa omo jogi. A faami? Nden noon, aan jogiiɗo huunde o, abbito miskineeɓe ɓe, abbito bannde en ɓe, mbannaaɓe hade maɓɓe lanndaade ma. Ɗum ɓuri yooɗde. Ɗum min mbiyatmi Pulaagu fof, wata njooɗoɗaa e huunde, tawa bannda en ɓe ene mboyna deedi, aɗa yiya ɓe ngondi e tampere, e miskinaagal, e heege, e donɗe, aan aɗa jogii, aɗa renndina. Poos alaa e kasanka. Alaa fof maayooɗo mbiya gaɗa e jawdi ndi e poosuuji makko yaada heen. Ko ngaccata ko kadi a anndaa no feccirte caggal ma. A anndaa. Nden noon gila aɗa wuuri, soodu heen aljanna ma, Jokka heen enɗam ma, mballa heen miskine, mballa heen bannda en. Ɗum jogii ko mi haalna pulaaku fof e leydi Mali fof. Bismillah, sallam. A jaaraama. Merci.